Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw PD TV tewteɓe nder e bowal leydi kala jamma lawale moon caggal yettude Allah julde nabi sallallahu alaihi wasallam min jetti gote moon kala ɗo wawi wonde ina wawi wonirde en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kokkuɗen fartange artuɗo ganduɗa ko ɗo wonde on holko sifa e kala gadane jeyde leydi Sénégal kono keya hole fonnu ganduɗa ko jeynenkoɓe leydi Sénégal nawiriya ene wayno noon hande moni kala waɗi ganduɗa ko sawru gumɗo walla mbiyenna moni kala wayri mbaggu oɗon fannu dawrugol o ɓuuri artude e nder jeyde leydi Sénégal kono keya siseji goɗɗi walla mbiyen ganduɗa koye alhaaliji goɗɗi ne tawe nder jeyde ƴiya en calmini noon yeɓiyankoɓe PD TV ɓe ganduɗa pirtani oɗon aadi mo gonduɗa on gandodiri e mabɓe kala subaka de arde humpitade ɗo suuɓiɓe PD TV gam humpito on calminama on juurama hande noon gudditirten koye jayde guendirde le soleil en way noon ɓe gatti koye gonka plage uji ɗo e nder lamorgo ngo caggal tigui nde ganduɗa teskama yoga e yoolere walla mbiyana sukaɓe hewɓe ne mbasa bittale mumen e ɗiɗon plage uji taw kayya addandu men ko yoolade ene way noon e wiide mabɓe plage uji kewi plage mo Cypress plage mo Mbaw e plage uji goɗɗi foof de ko kañumen ganduɗa ko ƴeɓoto walla mbiyen ko kañumen de ɓaƴata ɓeɗon sukaɓe jinnotoɓe ganduɗa koye ha keeɓe hen yoolade ko losko yango noon woni ko jeynenkoɓe le soleil mbaɗi hen ɗuganen tawe nder hello mabɓe sappo e joyo kamma ɗum ko kayya ɓe gatti ganduɗa ko alhaali kuɓɓama to ganduɗa ko Ziguinchor hakkude ganduɗa ko Tanaf e Ziguinchor ene wayno 19 milliards coppedej men CFA yaltina gam be darnede ɗam noon kuɓɓam kono kayya ngun ɓesgu tawetego oɗon diwon kala heeɓa électricité no hannirta ni le quotidien arti koye ganduɗa ko gonka Covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko forte explosion des cas la troisième vague déferle ene wayno de ndelɗo men feƴƴere tataɓere ene wayno hayso tawi ganduɗa koko soynetno e wiide jeynenkoɓe le quotidien nde yettima no hannirta ni o wi ɓe mbi ko hanki o kina tolno e temettati capanɗe joyyi e jeegom contamination walla men hesɓe heɓɓe oɗo mboros Covid 19 kañumen de goni tawaɓe walla mbiyen e nder nebbisnoɓeɓe kala ko ɗum ɗo arti hen tawani wonde Covid 19 wadde mbiyenna yonti hankkadi ne walla mbiyenna e wiide jeynenkoɓe le quotidien yonti hankkadi ne rentade ene jojji ha joni tigui goomu tambigu ganduɗa ko cellal windere nde woni fedde ganduɗa ko OMS organisation mondiale de la santé noddi ganduɗa ko leyɗele ɗe kala nde ganduɗa ko mbaɗata jaɓata ganduɗa ko yogue ganduɗa ko ñakkuji mbaɗaɗi homologué beele de mbawa ñakkude ɓesguji mumen mbawa yaltude mboros Covid 19 caggal kane tawi nder ndeɗo jande haala mabɓe sappo e ɗiɗo Natal Ndiaga Ndour on ganduɗa ko directeur TFM ganduɗa ko alhaali guyka fréquence ganduɗa kay Elhadji Ndiaye tumin ɗuma nde ɗon habride TFM ene wayde hanki oɗon brigade de recherche fawi junggo e oɗon Ndiaga Ndour e mon e garde à vue oɗo saaha mo kaldeten ɗum woni tewtede e nder ndeɗo jayde en garti e jayde vox populi oɗo subaka kadi ganduɗa ko capitaine Touré woni ɓe gardini natal mum ɓe mbi ko caggal nde waɗa radio e ganduɗa koye gardingu walla mbiyana gardingu gendarmerie kanko capitaine Touré noon o arti e suude kongue yogue gueɗe Sophie un grand honneur d'avoir pu servir mon pays o weltinima noon ganduɗa ko gollanade leydi makko kono kay gollaɗo e nder leydi makko pellitte walla mbiyanna no hoɗirno no wonirno ganduɗa kay e gardingu walla mbiyana e oɗon capitaine di o arti hen de ɗam noon gurnam kono kay o arti hen ganduɗa e ngal ɗon gollal ngal holliti noon nimsa wawa wonde hen saabu leydi makko tigui waɗani ko losko yañgo noon walla mbiyen ko kongi juuɗe woni ganduɗa ko capitaine Touré suuti faade ɓesgu Sénégal kane tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayde vox pop e oɗo subaka alkamisa caggal kana e gaɗi natal ganduɗa kay ko on ganduɗa ko maire mo Dioum kono kayya ko jagorɗo jangde towne nde o wiyete ko Cheikh Oumar Anne acteur d'indiscipline et de violence dans l' espace universitaire o wi ko wonta yiye ganduɗa ko gueɗe baɗe noon e nder duuɗe jaaɓi ha tirki leydi Sénégal so tawi tigui omo lutti ardade o wi ko violence uji tigui wona hunde nde ɓe goppata ɓenna e wiide makko kanko oɗon jagorɗo Cheikh Oumar Anne kanen tawi nder hello tataɓo tigui ndeɗon jayde maître Abdoulaye Tine suuti konguel haali suppression du parrainage guettugol parrainage kono kay gonka ɗiɗon élection ngaji locale o nous n'applaudissons pas o wi wonde de ko kamɓe ɓe poɓɓata saabu tigui ɓe beltayi e ngal ɗon pellital ƴette ngal jaɓani jayde enquête ɓeɗon garti koye ganduɗa ko réforme aji code électoral en vue électorale ene wayno de hol waylo walla mbiyanna holko tonga e oɗon consensus mo ganduɗa ko batu jagorɗo wonno koye altine beele de ganduɗa holko woda ko wayla suffrage direct ganduɗa ko noon mairuji tigui jogori suɓirede élection ngaji paaɗi ngal kuulal woni ganduɗa nawetegal assemblée nationale leydi Sénégal e ñalawma hande o beele te député ji ɗiɗon miijo hen kono kayya moni kala den yende mum ngal kuulal wawa toon wotede kono de hol coalition ngaji kulluɗe de jaarani hen kono kayya jogorani yatude en professeur Moussa Diaw mo ganduɗa haqqille mum feɗɗiti to banggue
bangi dawrugol janen ko enquête namdi momo soutien kongi quand on fait une loi il faut respecter le principe d'équité woni kongi makko ganda tawtede nder ndero jayde enquête tiagal kan non e nder nde jayne be mbi ko Macky Sall Macky sans concession arbitrage des points de désaccord du dialogue ko ene wayno no atti ganda ko jala gendijo kono kayya eden toɓe kala ɓe jewtin ɗum kanen tawi nder helonaybo nde jayde ganda ko enquête lamtoro bour guédé ganda ko Macky Coumba Thimbo natal makko jokki nder jayde las Macky maintient le statut quo sur les désaccords ene wayno atti oɗon dialogue national kono kay e modification on code électoral beele ɗe ganduɗa kay e sumgoji paari élection walla mbiyana sumgo maire wonata tigui ganduɗa ko suffrage direct kono kay sumgo ganduɗa ko ɓeɗon walla mbiyana ɗo e Dakar ma wot ko wayli saabu tigui wona noon jogori wonirde woni ko ganduɗa ko suppléant aji tawtede ɗe ɗon l'élection majoritaire ko kañumen de ganduɗa ko pondir ɗum noon kono ko sumgoji nokkuji kala wona noon jogori yarude e ganduɗa ko wiide jeyniyankoɓe las caggal kan ɓe garti ganduɗa kaɗon haala e jaggogol jagga nduura e ñalawma hannde o tigui arrêté par la gendarmerie ganduɗa ko brigade de recherche kañum de fayma ko junggo ɓe garti ganduɗa ko gonka coronews e wiide mabɓe OMS waɗi offrire walla mbiyanta hokkiri kene tolno e temedde jeenayyi pawɗi nogas nayyi ujunere fofde taw ko masque Arabie Saoudite waɗi appuyé leydi Sénégal e matériel réanimation beele de wallude ɓen de ɓurɓe tampude mboros covid 19 jaɓanen jani l'observateur ɓen jilli ko toto Keur Massar e wiide mabɓe 2,74 milliards taw ko faux billet kañum de woni fawa jungo toto Keur Massar ene wayno noon fayi jungo e oɗon walla mbiyan ɗen koppareje ɓaleji kurum koppareje ɗe ndewan lawol ko do ganduɗa ko gendarmerie mo leydi Sénégal toto Keur Massar e wiide mabɓe noon ko maaluji ɗiɗi walla mbiyan bahane ɗiɗi kewɗe della kewɗe teppa taw 419 millions d'euros kañum tigui woni ko tawate nder ɗum noon so ƴimama koppareje CFA noon ma wonno 2,74 millions koppareje CFA code électoral ganduɗa ko loi oɗon ganduɗa ko jogoro wotere hannde to assemblée nationale ɓe garteno hannde ni tewe nder helmaɓe tataɓo jayde les échos koye kaɗon tigui sami ɓe mbi ko 419 millions en billets de 100 euros soit 214 milliards koppareje CFA ɗum de woni ko jagga kono kay ko yimɓe nayo worɓe nayo pawa jungo gam kaya jogade ɗen koppareje nder lawol koppareje ɓaleje kurum walla mbiyana koppareje faux billet ene wayno noon ko mercure kañumen kala jaggida ɗum noon ɓeɗon worɓe noon nena hannde jungo dadiɓe ɓeɗon noon pawa juuɗe ko to e légal biyetegal Keur Massar ɗum ne tawi nder ganduɗa ko hellonaybo nde jayde les échos caggal kan noon ɓe garti ganduɗa ko édification d'immeuble nde ganduɗa ko tawi to corniche ouest a teppa ganduɗa ko ma hutodiri Barthélémy Diaz leydi Sénégal e Océan View kañumen kala mandaro hannde yesso cour suprême mo leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello jaaɓo nde jayde ganduɗa ko les échos wa libération no komi widni sowona scandale ko révélation ene wayno ko scandale financier are ganduɗa ko oɗon projet sama PC mo ganduɗa tigui winoma kala étudiant ne foti jogade kono hay ene hartojini ordinateur un étudiant un ordinateur ɗum noon prochain mois dara hannde caggal nde ganduɗa ko o ƴettuno ngal ɗon pellital ko Intel kañum Intel corporation ene wayno projet addu ɗum ɗo e nder leydi Sénégal yadude ayima wonde de ganduɗa kala étudiant ma heppa ene wayno noon caggal juuj ñaaƴe oɗon alhaaliya ɓen ɓe ganduɗa ko oɗon agent waɗi porté plainte fade ɓeɗon ɓe ganduɗa ko oɗon société américaine gonɗa kay ko fraude ela oɗon alhaali corruption kono kay e violation oɗon loi antitrust ene wayno noon e siftinde ɗiɗon masiŋaji noon to ganduɗa ko banque mondiale yooɓi ɗumen ha laaɓi kono kay masiŋaji ɗi ganduɗa banque mondiale waɗi ɗumen financier ha laaɓi ceerra ɗum de woni ko addi ka ɗon haala kono kay ɓen kala ma jaade yesso ñawoɓe leydi Sénégal beele de oɗon alhaali wawa labde ha wiya ceerra no Aissata Ndiaye wiide jayde stade coftal ɓalli ko nden tigui uddata jamal ade koye natal on capitaine mo Angleterre o wiyete ko Harry Kane ene wayno on gorko deya ƴettiya walla mbiyana on gorko heeɓi fartange kañum e équipe mum kala yettade ngal ɗon dawal ganduɗa ko wattini ngale oɗon euro 2021 ene wayno noon ɓe keeɓi fartange nawtude Danemark walla mbiyana jojinde Danemark ɗum ko caggal nde ɓe nokkodiri melawo but goto partout walla mbiyana un but partout e nder ganduɗa ko premier deuxième mi-temps kala ndeɓe jagani prolongation ko non deɓe keɓe penalty ko kanko de waɗi oɗon penalty transformé ko ɗon ganduɗa ko Angleterre heeɓi fartange folde ene wayno noon hakkude Italie e ganduɗa ko hakkude Italie e Angleterre ɓe mbi ko on rendez-vous avec l'Italie et l'histoire ɗum woni ko tawete tigui nder nde jani coftal ɓalli caggal kamɓe gari ganduɗa koye sumgoji
gomu nganda ko fédération sénégalaise de football ene wayno caggal en worɓe mbaɗi déposé mon kala candidature muma so ngoji ñogor wonde ko jeeɗiɗi lewru uwa ɓe mbi noon on deal à la CAF en gestation beele de deal oto bannoɗo to wona on deal jogori ga wontude ɗo e nder leydi sénégal ɗum ko namdal kono yadde natal on gardiɗo walla mbiyanno président sortant gomu nguɗon fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor ɓe garti noon haali Copa America. L'Argentine rejoint le Brésil, le Classico revient en finale. Hakkunde Neymar Junior, Kamelew Messi, holdo wodo wenude ngel kawgel. Copa Amérique du Sud 2021 musidɓe tedduɓe ko ɗum nde woni ko tawte ganda e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal e oɗo subaka ganduɗa tigiya ko alkamisa jeetati lewru juillet hitande 2021 ne wayno noon kamɓe kala ɓe garti ngal ɗon peltal e siftinde ha joni hande de ganduɗa ko ɗiɗon député ji tigui ma jatto to assemblée nationale suudu sardeji leydi Sénégal gam kay suudde konngui walla mbiyanna ganduɗa ko wodde e ganduɗa ko oɗon loi code électoral ganduɗa ko modification code électoral beele de foof ko jenccudi jolduɓe lan noon anni mon ko jofoyde pellital ngal noon yo won gotal yo won yewtere ganduɗa kayya ɓesgu Sénégal natti yiide dukoli natti yiide kareli e nder assemblée nationale leydi Sénégal saabu sa daari ɓen kala yeeɓoɓe janggo e jamma ma gonna représentant ji walla mbiyen ɓen kala yeeɓoɓe ma ganduɗa ko jogo coftal wiide taniraɓe amen ndewinɗo walla minen mamin jaɓɓe ɗen peele ƴewde yettade assemblée nationale kono ko ƴewde fewnude wone gueɗe min gonira député ji gam kay daranade nokkuji amen gam kay daranade leydi Sénégal walla daranade landiaji amen ko suude walla mbiyen ganduɗa ko o yoltude hujjaji ɗum noon e ko wasiyade tan gueɗe ɓennuɗe woto ɗum ɗon ganduɗa ko ɓesgu Sénégal natti yiide ko way noon hande noon ko assemblée kadi faya eɗen ñaago o jomiraɗo joom mbaɗe bawde nde waɗata hen ndiyam ɓuɓɗam no wawi siforade kala so tawi on luwane ɓenna walla ɓennata kala no wawi siforade ganduɗa ko yo wone dow deere kono kay wone dow kaldigal saabu haala ko ganduɗa ko jewtidaka haala ko famdaka ene wayno noon so tawi yewtidama tan ma pamodiral wadda hakkude lundiɓe ganduɗa kay e pouvoir o so tawi tan ganduɗa ko Sénégal umminiɓe kamɓe kala maɓe ganduɗa ko trouve consensus kono e maɓe ganduɗa koɓe pamodiri yiyande musidɓe tedduɓe jeeɓiyankoɓe Pindi TV tawteɓe nder e boowal leydi kala ko ɗo ganduɗa komin kaddete moon e roɓindu jeyndeji ɗo min kaddata moon e ganduɗa ko oɗo subaka en jetti Amatouré to caméra en ganduɗa ko en jetti en jarnima ganduɗa ko taweteɓe ɗo ɓe kala gollotoɓe nder oɗo galle kono kayya dariɓe langa gam humpidde ɓesgu fulɓe kala kono kayya gam humpidde pular kala en jetti ganduɗa kay ko pullo bamo tawi to dow ladden tuɗi ko battuɗa guiɗo mbatteno musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama yo Allah hokkeni yiide suba